Aduna noon juuti haa yettiima, dañal yaaji, geɗe fof mbaawi heɓeede. Kadi en keewi, nde hiɗnde feccetee nde, en potaani ni heewde. Sibi aɗon nganndi Fuuta adii hoɗde ko Godo e Gede. Gine ko Timbo e Tiyaabu. Wonaa Tiyaabu sara Bakkel de, alaa, ko Timbo e Tiyaabu ko Gine woni. Jaara e Jaaɓal, ɗum ko Mali woni. E gure jeegom ngadii hoɗde. E on sahaa noon, ɓe mbaɗi kinɗe koddigal, guurdigal. Addi haa so galle ne diidee caali waɗee, walla so wuro ne diidee caali waɗee. Holko caali firti? Ali Yeya e Paate Yeya. Ko calɗi nayi. Ɗum woni caali. Pulaagu, toorodaagu, ceɗɗaagu, cubalaagu. Care ɗe ngoni ñeeñaagu, mbaabaagu, mbaylaagu, sakkaagu, lablaanaagu. Woni leƴƴi jeetati, ɗi leƴƴi ngadii fecceede e hokkeede e haɗeede. Njaawanaagu yalti koye pulaagu. Ɗum ko jaawɓe kaɓte koye mumen. Nde jaawɓe kaɓe woɗaade. Jaawo, gooto e maɓɓe haaltuno e sirlu maɓɓe, ɓe kaɓe ɗum ɗo jaawanɓe njalti e nder fulɓe, ko ɓe fulɓe ɓe ngonnoo. Lawɓe worworɓe ko fulɓe. Ɓe njaha e ladde, ɓe ngalda e labbo. Heen gooto holli ngoraagu biyeteeɗo Mamadou Bimma, holli ngoraagu soppi leɗɗe, waɗi tuttulleeje, waɗi maana boɗi, waɗi unude. Ɓe mbi o de kam ko goro, waɗi goro ngoraagu tan, waɗi goro ngoraagu, ɗum woni labbo goro woro. Ko pullo o wonaa labbo, labbo ko labbo laana. Ngawlaagu, ko nde almanaagal yetti e laamu tooroɓɓe, awluɓe mum e jolfuɓe ngare e meɗen. Nde ɓe ngari ɓe tawi askinte tan ko pullo e jaawanɗo. Kamɓe noon ɓe ngaskini leƴƴi Fuuta fof, mbi ɓe de kam ngawli Fuuta fof, ɗum addi ngawlaagu. Haa ƴeewi haa hannde, jettooɗe awluɓe fof ko jettooɗe jolfuɓe. Jooɓ en, Mbuum en, Ñaƴ en, Mbayi en, Seek en. Maccungaagu woodaani ko ɓuraano doole fof waɗa e maccuɗo. Hade men waɗde maccuɗo, ndeen so kew waɗi, maccuɗo ma ko denɗe ɓii gorgol ma. On huttantu ma, on waɗan ma, on waɗan ma. Jooni noon mbaɗɗen maabo, ko maabo nafata. Sañde comci yimɓe ne maaboro ɓalli mumen. Mahalooɗe yimɓe ne mbaɗa e ndiyam ne njara, wiya maabuɓe. Wayilɓe mbaylata kaaƴe yimɓe, maana ene mbatta jamɗe, waɗe laɓɗe, waɗe fetilaaji, waɗe maana ene silameeje, waɗe maana ko hutorte, wiya ɓe de ko waylooɓe kaaƴe ne mbatta jamɗe, wiya wayilɓe. Lawɓe lawoto leɗɗe naata e nder suto leɗɗe, kiiɗo de ne wona mbalka, kii ne wona laana, kii ferata, kiiɗo de ko ñawki. Ɓe lawo heen gooti, ɓe njaltina ɓe ngara ɓe lawo nder o, wiya lawɓe. Sakkeeɓe cakkananno en to jooɗiɗen. Mbaɗa paɗe sakke yaɓɓe. Mbaɗa gundusaaji, maana yimɓe jooɗo en. Mbaɗa tallaaji, waɗe beƴi yimɓe ngaflo, ene mbiya njaganawuji. Mbaɗa maana tunnuɗi hirkeeji, jooɗe wiye sakkeeɓe. Ɓe ngoni care caaliki e calɗi mumen ɓe ga nayo e ɓe ga nayo, ɗum woni Fuuta. Jooni noon ɓe mbaɗi heen jonngu, ɓe mbaɗi heen ñeeñaagu e ndimaagu pour haa mbaawen jotondirde, mbaawen nafondirde, mbaawen ñippude fitinaaji hakkunde men. So tawii min jooni mi dariima, mi haɓe maana oɗo, in jam Demba haa ngam aɗa haɓa e pullo, walla aɗa haɓa e tooroɗo. Aan tooroɗo ne mo kaɓataa so wonaa maabo. Haala ka fiɗi wona. So joomum ne resoya, yaada e ñeeño wona ɗemngal mum. So dimo ñeeño kadi resoya, nawa dimo wona ɗemngal mum. Ko gostondiral wonno. On jamaanu, so ɗum alaano, en mbaawa yaade. Jooni noon aduna o ƴeri. Haa yettiima ɗo yetti ɗo. En mbatti yiirude ɗum ko feccude leñol ngol, alaa ko ɗum renno on jamaanu. Eyyi, minen ko ni min naniri. Allah jarama, jarama, Mr Mabo. Eyi, ko yiɗino wallude no feewi.